puɗɗoro ɗum yimre ndulumaji walla sifa mbiɗen ngulumi demɓe nayi ngulumi ɓowɗe jaaɓe e jammuli ngulumi duballeje e gelloje ngulumi demɓe e jeejengo ɗo tule kaaƴi kubindi jeejengo ɓowɗe mawɗe dari jimte hudumaji ñaldi e gooleje tamaroje e gelloje dari jimte baraji ngulum demɓe ko dañi ko weeɓani kam ƴetti jeeri tambi waalo rentini kettanayi leydi tawi jiida ciiri e nder majje kadi rutti waɗi pecce heɗum sifo seeɗa mi nanda e jarfowo ngulum demɓe funnaange ko waalo ngulum jeeri hirnaange ko seeno demɓe e jeejeengo rewo maada ko ɓalji worgo ma woni ñaargo aar ngulum haa jammel bottaaje ko ñaargo fetoliwel totti bullayi haa kaaƴel cuɓa ko calli mawɗi pecciti nder kaaƴe hamadi hoore haa jammel leygo ko ɗo woni ceeno ɓundu kodda sara jammi alpha ko liyeji e nambeji weeru ngulum baabi beelel eliman haa samba alusu ko ɗo de woni ɓalji weendu daƴƴi kame weeni nagge ko doŋe siwko e sembama petel julo lewre mam haruna haa weendu bajjo ko paraji e ballaji weendu ranwa e hudumaji jejjittaaki ɗi dental sifori beeli diidere jaaƴorde aynaaɓe nayi ɗo mi daro e fongo maayo mi jimta e bontoji ma mi tacca maayo miɗi jumpa e kolaaɓe ɗo mi fuɗɗoro towde kam woni tomborde tufde duɓɓi mam hammadi haruna ɗo duɓɓi toowi limbani liiliide mbeelu niɓɓani keeleele wo mi soyno carngal e korkaaji mi telloro samba nayɗe ngoral maayo siwre hakkunde maayo mi juura e juugel mi sawndo waali sooma mi ballo ganna sammaldu hettami funnaayo sammaldu nana wiye ganna wiye maayo yaɗani keelel lage rewo e worgo nana cawndinaare ɗo mi soyno mamaajo kono mi tacca maayo miɗi jumpa e kolaaɓe caga ton e jaddiri jaranmi jokkude jokki en ɗam mi yaaɓana ngesa ketta goydu e beelal jejjittaaki ngam jaawi samme e sewilaji weendu boongal haani lombino ɗo mi tacca calli miɗo jumpa e beeli mawɗi cewngel e gedi mbari kay pamɗaani petelde yiwi ko e jujjundu ɗo beeli mawni haa ngawra laaɓe mi ballo beeli capaton tellaade e penɗe mi tello e naare seeɗaano taamiraaɓe men remooɓe e waañooɓe awooɓe e aynaaɓe naare dow fongo maayo takko pooɗe e baaɗe boɗeeje ɗon jane toowɗe cinki cuɗi deeneeri kore e ñeluɗi mbuudi e jaheeje naare gural bewɗe e ñaaƴooɓe ngendi nguura e wenkaare haarɓe kosame teewu ngannda bone heeɓe wuurɓe liɗɗi ndiwri e mbarakol mooptilooɗe njuumri e nebam sirme tafɓe kaŋŋe cuɗori kaaƴaaɗe samɓe leppi ñaaƴiri ñaggaaji ɗaɓɓe mukke mbakki cikaaji seeɓe laaɓe haa taccire maaji seeɓe jalam mbaañi haa mbaadini neɗɗanko maaɓe peheelooɗe ɓuuɓɗam ŋakkaani ndeke haralleeɓe fof ina ngarda e naare wadde hay huunde ŋakkaani